daal. petit yow yaa ngi cool de. waaye copain maa ngi toog rek mais yow dégg naa da nga xeex ak Yoro. gaan joolo. waaw. an to cinam haalo. non mais bàyyi nga sa loxo de. wona haydara a faamaani copain ma mi wirtimo hanki rek wona pour mboɗo yeehi waddude mum wona haydara mboɗo yaha rek mi wirtimomo damal galle maɓɓe o yii kam wiyam kaari paame makko mbimi voilà an bon an debbo mama wawa defde o tan non mais ak nu munti mel moom ah yow waroo jotee ak moom quoi yow kooku boo xoolee sa xam ni demeewul noonu ba ngay xeex ba nga jotee ak moom. a faamaani o ko no jiirtamo ni ko neɗɗo puyɗo par ce que mi wirtimo rek wona mboɗo yiiɗi wadde mum wona haydara mi haalde mum 1 2 3 ala fof ko wiyanimi ƴatti kam dogimo partout donkumi yo oppa mi yeeda ala feede gonnomi ke yaade haajam ni mi yaha ha gartumi taw mo faddi kam ɗon mo dari eyyi o wi kam kadi hankkadi oppata haala ka rewi ka hawri o poñimi gayi ndemomo poñi kam ha tiiɗi mi salimi waddude makko partout ala no mi waɗani kanko mi jeraɗo kala ko yiɗi wadde o wiyama waɗa xam naa da ngaa gaaw ci xeex non même bu nekkee dala poñe tax yow nga war a xam ne âge yi bokkul sax nga am noo doxale wona haydara non déconné nga nag quoi déconné nga wona haydara ko neɗɗo ma to jera ɗum ɗo ko neɗɗo ñanguɗo omo heewi probléme ko wiyete o sellani ko ɗum ɗon funtimo kanko neɗɗo no mo sellani hollete ko lawol mo sellani no wayatno par ce que min mi doguimo partout mi wimo debbo makko wawa defdere ɗum bonani par ce que ana yi ñenen a wattay mi wattay kadi min kay ko ɓuuri hirsinade en cas kodam yow sama ganga par ce que ñenen a wattay mi yi galle mabɓe o waɗi kam bon provoqué il faut mi rewa galle mi wotto mi yitodiri e makko hay cikkumi ko min fonno wiide mbaɗa wadde makko mais loolu amul solo loolu amul solo juróom moom ñun ñëpp a sol ndox quoi boobu ñëpp a sol ndox yaa ngi dégg boobu dañoo fande foofu ñëw ba fii tam gis ni mu demee mais ak nu munti mel tamit nga comprendre quoi miɗan waddude makko mara famare grand o mo hoorde no wuula kadi o yeehi kam affaire rek mais grawul min kadi probléme o haydara waaw mais pour en cas ëllëg boo tawaat ak moom ci mbedd bi nga def attention moo gën tamit ala problème mais comme noonu la baax na wata problème mo hakkille welantane ne waɗa ngal casiagal dar noon dara kalde ko dar ɗon mbiɗa anduma dara seeɗa joni tan dara seeɗa e mbiɗa anduma ay noon Oumar ko ni mbaɗa war funti laami ɓuuri feli laami sa tawi ɗon bammakko ala caɗele kono sa tawan ɗo bammakko andude kaldirɗa sabu sukaɓe joni ɓe ne bonnidi wadde salif ko neɗɗo bonɗo needi omo bonnidi Amadou Mbaye nahanimo eyyi joni no wona ɗo e wuuro tan jimmi ko naata needi mo ɗuminin sa are galle janno wat seesa kalda seesa so joomum tawiɗo sa tawiɗo bammakko ala probléme sa tawno bammakko deglen jaltin seeɗa so bammakko aritude jehen haaldu ka heewi Oumar suudi jehen ɗum ɗo ko onon bonnata ɗeɗo sukaɓe woni fof masalahaji tan ɗi gasata soɓe ponine maaleykum salam jam ñalɗo jam tan salamu aleykum maaleykum salam Oumar ko Salif gonɗo walla ko o woni Salif to bamma woni woni Salif bam ko dawɗo ko tawɗo yo holeere mo arata walla babum dal ala e mo heewi artude nder jamma walla dina Oumar ko kanko woni badduɗo yero walla o woni Salif o woni badduɗo yero o woni baɗɗo yero escantude yero o woni ɓi Amadou Mbaye o ako on ɓi Amadou Mbaye badɗo yero o woni ɓi Amadou Mbaye an kam to woni yero an kam aɗa selle hoore ma walla holko gonduɗa iyan yero mo mbaɗɗo an wadde baba arta seesa wi hol seesa ko yero wonna ha kadi fiya ɗum a ɓurmo doole tan aɗa fiyamo walla holɗum ngal bondiyagal fof garɗa ko namdani garmi ko ƴewde so tawi ko an kay kam hande wulat hakkude meɗen ɗi pour holɗum aɗa fiyamo pour holɗum mboɗo fiyam a watta seesa korrindini moon a waɗa seesa baba seesa ala a haalanta min ko laaɓi ko ɓuri ko mbaɗɗa ko mbaɗirɗa ɗum mbiyata ko doole ma walla par pawɗa ɗum ɓinguelam haala min ko piruɗama ko baba
min jiɗi ko kalna min hol dalil kala fiyam yero so jimi fi ɗum yero mi tagani piimi ɗum mboɗo wawi ɗum mboɗo fi ɗum yero ko kañum fi hoore mum yero ko mi sehilaɓe jamma ñalo suba kiiɗe min gonɗo min jaata waɗi jour goto mi dañi koɗo ari galla men mi wirtimomo wi kam kaari arga e garmi min calmodir ha pare wiyam hannde debbo makko ne foti defde bottari o invite min mboɗo arde koɗam mo ganduɗa mo teddinmi famille muɗum e foof nomin mbami teddude e ngoɗo wuuro no mbami andude min ko ɓi moƴƴo ni arde yam yaham déplace ɗum nawa ɗum to himɓe kanko won noon ko haqqille ala joni noon mo gandirɗa haqqille ala on holko baddata e mum baba war ses yerso toñima aɗa andi jinna mum aɗa andi ɗo jeeya wawa fat toon ko gulliroyɗa walla baba a waɗa ses mi haala ses ala mbi a wawa wulde hoore oto heño wat ses continue o ari o nawi min galle mabɓe min jettima min gotto min ganda debbo makko defi ko maaro min ganda ko gosi min ganda ko ruyi Asubi mi subi ma sinyama. Allah andar kalema. Hana yal mi ko mi boni ko hana mi wulaka. afami min ji maaro no way min fof min ñamani hay mo jigno hay sihil mako goto rapport ne arnoɗo on kañum ne hoorum ko noon umri hooti a faami min gummi min kooti gila nden min yero min mbayri yidirde ni min potti hanke jetti mbimi min coynodiri tan gila min cuwa yettodir kanko adini hebde mo wulle am e kaari mbimi wala umaro ko haalan ko ala gonga ka haala teƴani ko haala ko ala gonga so waɗi départ an ƴewto jofna salif ɓoɗɗora hawrata fenadam ɓoɗɗora min jiɗi ko hebde gonga ɓoɗɗora min jehi min potti o wi kam an wala o wi kam salif mbi wala ɗum wonamo debbo wawa defde o ni foti yero han kadi ni sa refti hen mi wara mamma mi waɗani pour fokkimi haare calimi waddude e yero ala fof no mi dogran yero noon jibin ɗon ko kangaɗo neɗɗo no jibinta woni kangaɗo yaha nder wuuro arta haala hono mbiyono ɗon provoquer ni hen te an baba ñangi trop te no mbattani non mi ñangat jinmi ko haalantema baba gal aɗa andi kowoni gonga umar o say o ko wayude an mbaɗa ɗum o ko wayi holno wirata yero kangaɗo ha param nangga ɗum on fiye ɗum o ko wayi o ko gueɗe mum dagladde salif walla somin tawɗo bamma jinnomi tawde ɗo salif o bam makko an mbiɗa bam makko bam makko wona wima ko dawɗo ala ƴeewmo arta bamere ko amadou joni noon ko ni mbatten salif o sayi o layima kala neɗɗo piyaɗo ko ɓuuri cuusal mum laawo walla kala neɗɗo piyaɗo ko ɓuuri cuusal mum dogat walla waya oɗo mo piiɗa o waɗi ɗum koye hinere yere ko hinere makko yere ko fittanu makko yere omo yiɗi yero so tawi noon yero fiyama o nani ɗum alay saago no ardini ko noon wawata ɗum heddoro noon ko neɗɗo ne mettin taw ko ƴoƴƴo kanko o kellifaɗo an a waɗi erreur holto mbaɗiriɗa erreur a andi yero ko kangal a andi yero ko ɗayɗo a andi yero ko puuɗo ɗe gueɗe tati foof so ndende neɗɗo safrata ko yero ko wondi ko safrata an ko mbiɗa ko pottari debbo mum bonni ɗum hol haaju ma ɗum kanko ko wi kañum provoqué o taw kanko jibi o kañum toñ garananani haala kaw an ko gaddiɗa haalde ko gaddiɗa haalde ko bam makko min kaw makko woni ɗo ko kaw makko wadde kaw makko woni ɗo o no wayni wadde neɗɗo ko jikko ay o bonɗo nedde o siko bonɗo nedde o wonko tagi ɗum heddade o so moƴƴuno bamum dawata heddo ɗo rande mawnintin wona yi o so responsable no wayi wonko jimmi haalande wonko jimmi haalande hokkam seeɗa artu seeɗa baba Umar ayan no mbattani ni en addana kamɓe fof maɓe ɗigginɗo yero hikka ala probléme keɓɓe fof piya ɗum ɗo waɗa hen kuugal walla mi waɗa hen kuugal walla no a wawa noddande bam makko an Umar a wawa ñaadde kanko o ñaaɗa min mi ñaaɗa enen fof boni jo yero ko kangaɗo ko kaɓateɗo an sa ñaaɗi min mi ñaaɗi kanko o ñaaɗi wona bonat alay saago son ñaaɗi min ɓumna joni ko hanno miijande wona joni jimmi ko haalandema kanko jimmi haaldude mi yeehi min hay haala hakkude amin min dugdi ha paari jaami haajam goppumomi ɗon min refti ɗon an holno ɓiye jaggirtemi baaɗe mi anda poñami mi oppa ɗum jiɗɗa hol poñƴam hayso ko an poññam fiya saka yero yiyatani poɗɗani poññam yero poñani an haala kata waɗi o toñi yero o welde tan ɗum fi yero kanko ɓuuri ɗum doole aɗa haala ka waɗi holno neɗɗo foti sabitirde neɗɗo wiya debbo mum wawa def yero kay waɗi ko moƴƴe noddimo no mbawa suurde o kay ndeken yero ɓuuri ɗum moƴƴude haqqille kanko tooñi o kay sellani hokkam kalden joni toñenge noon an jogata e leydi ndi ko gonga kono noon il faut kalnemo holko saabi o tooñi kanko tooñiri départ nde jiiɗamo nde aɗa andi kam so tawi o invité on bottari
ari tawi botare ndi moƴƴani a ñamani sehil ma ñamani sehil ma ñamani a ruttima fottema ko a toñima andi yero kala ko mbiɗan ko jaboto sa yimo wela metta bottari joom debbo kagaɗo ko jabotoɗo joni noon kala ko wawi widema deƴƴu ƴeew jinnaɓe makko gara toon walla sa ari so bamma arti kalna ɗum mbiya yo haal hakkude makko yero a faami yo haal yero no wayni omono toñma mais jagga ɗum piya ɗum mbaɗa unu bungo lugu follere mi anda ko unu holɗum jagga piya cugol tan piya yero tan ha le piyo ɓiyu Oumar o en bindan tum certificat médical joni noon ko gañi yero joni noon ko safrat ɗum babagal bamma safra walla cafra ko ni mbatta o kurko ko kuɗaɗa an Oumar an min padi bamma haata natte nder min padi ha bamma haata anka probléme ɓor Oumar ko wi ko say Oumar o ko wayi o ko wayi way yene Oumar o ko wayi way o ban o ko kacca hakkillema oto fiye garaɗo o wawma o wawma yaltoji wonko tegmuna fiye gara taw oto baaɗe fiye garaɗo mbiya ɗum ni o ko ban suudu tan yahat o ko kacca